ngonɗen ko e dow mum. Yimre nden udda. Yimre nde wi noon ko Diay Saydou Amadou, o wi yidde hoore mum haa tabita ko e timmal, fasnaade ngenndi mum haa sella ko e neɗɗaagal, reende ganndi mum haa hisna ko e cagataagal. Neɗɗo waawaa yidde hoore mum haa tabita, fasnoo ngenndi mum haa sella, reena ganndi mum haa hisna taw anndaa hoore mum. O wi neɗɗo mo anndaa hoore mum, neɗɗo mo anndaa iwdi mum, neɗɗo mo reenaa pinal mum ko lekki ki wuuraani ɗaɗi mum. O wi neɗɗo waawataa yiɗeede, teddinee, horsinee, hormee e nder wondiiɓe mum maa e nder satiiɓe mum, so wonaa nde o ƴelliti neɗɗaagal makko, o rutti e ko jeynoo, o reeni hisni finaa tawaa makko, o fasni ko wonnoo taw ko e mbaadi ɓamtaare. O wi jannginde ɓiɓɓe mum ɗemngal mum, haalande mbootu mum hanki mo e aadaaji mum. Jannginde ɓiɓɓe mum ɗemngal mum, hannde defooɓe ɓe fof mbatti wiyde waañ, defooɓe ɓe fof mbatti wiyde kuddu luus, defooɓe ɓe fof mbatti wiyde mami, ajaa, e geɗe mbaɗe noon fof. Njannginee ɓesnguuji ɗi sukaaɓe ɓe, kaalde maɓɓe ɗemngal, woto majjine horde, woto majjine yulde, woto majjine kuundal, woto majjine, woto majjine, tinnoɗen, nangtoɗen e ko men, kala noon ko keɓɗen pawen e dow heen. So haala juuti ñawat. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amadou Tidiane Kassé, hooreejo goomu jaŋde, ko kanko tonngani ndee ɗoo jonnde.